mi halfinima fam ko an bernam de ko an fam ko an oram fo mi halfinima min non so medi modo soran ci kam min maraw ah ci kam ko min yimar son quoi walla min boyo ko areyam wi kam DJ Mangane bon an holno gurduda afreji di don ah wona hande min horam ko hen gonmi de comme branchi do ndar dum non voilà il est l'air hankinti surprise hein ko surprise wonnoni mais ala problème quoi mon jido hewbe inshallah rabbi onon gandi hakkunde DJ Mangane invité onon gandi ay dara jogoran webbe onon gandi dum déjà hein hay dar mi heddara fof nando fof nando donc voilà so tawi be pari aussi hein yabe garbe kuccite DJ Mangane en face Boy Diarra il sera là avec nous dans quelques instants inchallah acha akila mone mon nan yitewe bani satani nangu kida woni petoke bani jidde bondur ko hajida to dom dundo mi gido yitini mi dom kam e wawa yobde teddungal ngal badon don kam ay so mi yidi yade wappo mom mi ronkam akune me mon jarni mi ta wankam yitewe bani satani nangu don tam be ko likam yidene hewi tene wana sede yarama jiddo mo wapani sile mani sek akunde mente on ne foti jarnede jido mo wopata oh ho webani ko ngane oh là là il est là avec nous l'incontournable waouh Hey. Oh. Your friend, Brasago, feeding one will love a friend. I do you what in your day? Yeah, I kill out more, I kill out more. Yami for me, Yami for me, Mimi, Yala, Jobimo, Mimi, Yala, Jobimo. No, Mimi, Yala, Jobimo. Oh, la, I kill out anymore. Yami for me, Yami for me, Mimi, Yala, Jobimo, Yala, Jobimo. Wait up, for. Bari sikira non fo ndilli ha o futankobe ha o kalto wawi yaade ha kanko hakkille makko nane mon ha onon jeeɓiɓe dande ɓe onon gandi exactement hol gondo ɗo hen no hol yon poti dari ɗo ha en face de DJ Mangane ha en face de DJ Mangane onon gandi haydara jogoral webde won wiya DJ Mangane non minen mina invité ha émission ma parce que an bon voilà quoi an bira ko ma neɗɗo haala o haalate min won noon promettre wonde Boy Diarra o haalata donc hande ko hakkude makko e DJ Mangane ero yoni mi salmini on bandiraɓe l'homme fort salamu aleykum DJ Mangane mi salminima ça va mi salmini téléspectateur uji pop aussi mi salmini mon frère Boy Diarra e wonde toharam Oumar wonde manager min c'est Oumar Baba Sall jami ko Sinthiou Boma Benaji mi woni chargé de la communication woni Fouta Events machallah Oumar mi salmini on mi salmini onon fof goto fof inde mum e yettode mum mi salmini au passage Mangane merci Boy Diarra Oumar to Sinthiou Bama sona weltare merci gonden merci merci Boy Diarra l'incontournable hein le petit génie Boy Diarra yo hello yebiyankoɓe Africa Plus TV inchallah min nanɗo hande avec DJ Mangane ko aussi kadi ko weltare mawde ko hunde fonnoon wonde kadi boy ko kadi ko joni yenti hunde fof e saaha mum ko joni yen ko hoddiraga yentani e ko weltare rek aussi inchallah Boy Diarra Dakar Boy Diarra majjane lawole
alema hisia kon poromoro funtane wede waduma ha daro wima Dakar ne dum wona den ma puntida après ganda bada jabi funtare non sama quoi donc sans plus tarder ngadirto den koy Oumar Oumar chargé de communication Fouta Events je pense ko dum kadi hande so tawi hande en invité do un jeune rappeur vraiment baddo pourvu ari hato ari do donc ala ko mbawden wadde sona weltinade mo d'abord et wadde on kadi remercier onon wa Fouta Events surtout e wadde kadi remercier aussi yimbe wonbe caggal makko be gandanda horma gaccani mo o teeli de wonnon ko suba accira e tel so tawi o accama ram ma won ko wari ko ganda hoore ma yimbe be dañ ko kaali donc hande onon jogi hen gedal wa Fouta Events surtout ko onon kadi caabi kadi hande garal Boy Diarra do e Dakar de passage fulbe fof mi yettina nelal mabbe be biyono no fo on jaarama parce que minen wonanobe Dakar vidéo je mbado fof jibi yiide Boy Diarra en donc on bari feere fo ha on gaddi do Boy Diarra donc holno dum waye mon est ce que wadana non caadele seede o don bangi merci DJ Mangane pour namdal mangal kadi mbiɗo softi jaabade hen sabu no mbimami nande minen ko Fouta Events dont je suis le chargé de la communication du le président ko wiyete ko Aboussi kanko woni président il est de Diandioli ko frère à Boy Diarra no mbirumami ni Fouta Events ko mouvement mo ganduɗa rendini ko zone uji worɓe e rewɓe fof pour daranade Fouta bien vrai que no mbiruɗa ni hunde ne musat début fof musat ko noon mais d'habitude ko jiiɗa fof yawat dañade jalousie goɗɗo tan saabo mbaɗon créé won gueɗe c'est juste que jaloux gueɗe kewɗe ne dañe ene mbaɗe e leƴƴi goɗɗi walla e yimɓe oɓe ne mbaɗa on mbi pourquoi pas enen on est jeune kadi eɗen jogui hakkillaji men en mbawi miijade en mbawi inspirade pourquoi pas mbaɗen fedde men sa fedde nde waɗi naître koye vie pour no wiyete kadi kiram après on a pu créer le Fouta Events d'ailleurs la plupart d'entre nous on s'est connus sur les réseaux sociaux min mbaɗi Fouta Events o min goni hen hamin piya donc on s'est dit pourquoi pas on va essayer de faire un événement avec Boy Diarra parce que aussi eɗen gandi ko idole yimɓe hewɓe kadi il fait de la bonne musique donc pourquoi pas mbaɗen promotion makko ko miñi men ko bande men sen gaddimo Dakar e gandi ko capital dañat ampleur kewɗo ɗum waɗi min mbi tout peu importe les moyens min puɗɗi piya men depuis le début hay mbaɗatno chaque fin de mois min piya après on a pu encore cotiser quelque chose min ndendini min mbi joni on va essayer de voir le manager on a appelé le manager kadi machallah il a été compréhensif o famodiri amen min kalde manager famodiri amen kadi Boy Diarra kadi nangi komin grand frère mum ɗum dokki président Aboussi kadi gueɗal no fewi saabu ko Diandioli jeeya ɗum ɓeydi wemnude programme o juste wadde rappelé Fouta Events wona tan Matam walla Kanel ko Bosse fof woni hen saabu hande wononɓe ɗo ko côté Podor goni Fouta Events jeeya wononɓe ko côté Matam goni wononɓe ko côté Bosse goni ça veut dire waɗi regroupé ko heewi kadi hamin noddi hewɓe kadi ɗum tagui min mbi joni min gadda Boy Diarra pour min daña promotion peu importe les moyens kadi alhamdulillah kadi ko fuɗɗi fof kan so fellitare woni hen tan machallah ma rew lawol ɗum waɗi wona commencé ainsi no mbimini pied mbaɗa kadi au finish kadi un homme qui s'appelle Diallo Balel un homme politique mo ganduɗa c'est le futur candidat même pour les prochaines élections locales min mbaɗimo soulever nos doléances alhamdulillah il a accepté o jaaɓi wonde parrain ya jammo o jaaɓi ɗum sans souci kadi min mbaɗimo remercier de passage ko hen tan wonno programme o kadi hamin beltino fewi kadi min jiiɗi wadde ko ɓuuri ɗum inchallah kadi hamin guitti juuɗe amen hamin ñaagui kala haalpular to woni so wawi wadde hen junggo no wona hen par ce que hamin ji objectif uji kewɗi no mbimami ni objectif uji ɗi ganduɗa taw ko rappeur pular no mbawɗa wondirde foof taw daña ganda ma ne ganduɗa hoore ma avancement de façon audiovisuel o ganda hen no fewi saabu eɗen gandi retard gonɗo Fouta o ten kayiten jii to banggue musique surtout ne waɗi retard mawɗo joni eɗen gandi ko heewi ko ga woni donc pourquoi pas enen min ñaago wasra foof pourquoi pas mbaɗen créé ɗum ɗo men ay studio ji men taw ko purement pular no produit halpular en balle hen mbaɗa hen sonuji moƴƴi taw ko pewɗi dewɗi lawol ɗum wonno objectif amen ɗum wonno kadi but amen machallah ko hen tan mbawmi artude wonde a wiɗo point importe les moyens c'est à dire que hande onon on jarlitima tan on gaddi Boy Diarra par ce que on jii vidéo ji makko no mbaɗirte divisé TikTok e partout yimɓe fof ne keɗo donc onon ƴefti initiative pour addudemo ga hen e nder Dakar
ko ɗum tagi yimɓeɓe certata e wadde on félicité par ce que won jogiiɓe ɓe gandanɗa hoorema hannde 2 milliards won wawɓe yaɓɓude koyɗe mumen jaa ha jiye ménagére makko pour kalde makko mais mbaɗani ɗum mais onon pelliti wadde ɗum addudomo ɗo e Dakar vraiment min certata e wadde on remercier oɗon banggue garen juste e Boy Diara avant keɗen gaare oɗo Boy Diara en tant que jeune hande a yii ko woni caggal ma o a yii yimɓeɓe no kalirta Boy Diara so wuñumani jaaha partout est ce que ala ko ɗum wonma seeɗa est ce que waɗanima ɗum ɗo seeɗa mbiya waw est ce que min mi wona cukalel indam nde no yaari ni est ce que a hulani hen seeɗa non affaire o ko noon tan kadi goto fof neɗɗo fof e saaha mum dal goto fof ko Allah taƴen ɗum kadi ko weltare mboɗo wi ɗum kar machallah yo jokku yaara yeeso rek kadi jiɗɗo gueɗɗe jaara yeeso aussi kadi koye hen wona kadi fandarami hen ko nawde leñol ngol ko yiiɗi ko kadi nawde pulaar yeeso inchallah yo jokku yaara yeeso jaggoɓe hen jaggu hen tan machallah hol année puɗɗiɗa wadde rab a teskiri oui si min puɗɗimi yimde ko 2017 quoi mais ndiɗon jimiri mi wona jimowo woto mais mboɗo jogui idolam goto mo ɗum waɗi ɗon mi daroto rek après mi yima ko woni Sidiki Diabaté école aji tout somi dari mes jeunes en nder ɓe mboɗo yima konko jemman ɗum quoi 2018 pellimi yimde nak mboɗo waɗa son ujam min goto mboɗo yaha studio ji quoi amin nanano bon aɗa heɓatno probléme seeɗa ko fate banggue famille ma mbaɗa andi kadi wasata woode wiiɓe hen ka cukalel taw dartin seeɗa walla wiiɓe hen bon ala min jiiɗa mbaɗa musique walla goɗɗum est ce que ɗum no wooti affaire o ko ɗum ɗon tan kadi wonko jiira kadi ka maire malla ka goɗɗum neɗma cuulel en tant que mo neɗɗa kunde ndewi mo dani wonko hulnarma hen malla goɗɗum quoi ko ɗum tan mais wona ko mais joni kam alhamdulillah quoi joni tiye libre quoi ɗum tagi aɗa waɗa ko mbatta hoɗo buɓɓiri ɗo aɗa yima ɗo affaire amour aɗa dillini ɗo DJ Mangane en e ɗum ɗo jen quoi an kay wadde joni ka parɗo quoi machallah aɗa paari hen foof quoi joni vraiment minen kadi min beltinima kadi e jinnaɓe no fewi ñanden tan mbaɗa waɗa lancé message baɗo noon mbimi enen différence men hakkude men e tubakoɓe c'est ça so tawi ɓiɓɓe maɓe gaari hay sinno wi ko rilbi waɗa rilbi fo e muuse ɓe nawra ɗum ko école ɓe mbi ɗum ala probléme mbaɗo ko ɗum jiɗɗa enen noon fuurankoɓe ne jogui on probléme so tawi neɗɗo wi ne waɗa football bamumen mbi football ne harmi accu so tawi jomum ari ne yiiɗi musique ɓe mbiya non o watta musique non yo janggo walla yo wonni tawa anda sa acci hen jomum ene wawi taw ko hen wawi dañde gurdam mum ne wawi kadi taw ko hen wawi ɗum ko départ o rek non ɗum ɗon ko départ o rek kulol tan wonata départ ɗo ko ara jakkude ɓiɗɗo kam e yummiraɗo malla ɓiɗɗo mamum ɗe musidal yimɓe fof jegge ma kulol an tan haalere ne musida ɗum tan ɓe kulare mais wona ɗum effectivement min paami mamiraɓe aussi aɗa andi des fois naɓe mbayata ɗum ɗoji mabɓe ni so tawi fuɗɗima ɗum ni accu ɗum moƴƴani e yimɓeɓe ɗumɗini tout amin paama min mbamma comprendre hakkude ma e fanseji ma ɗi Boy Diara min hoorama mi hulinima min hooram wax dëgg yàlla par ce que min mbaɗa yiya vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema yimɓe ne mbaɗa e tout somi waɗi tan dédicace goɗɗumen tan hokkam numéro Boy Diara mi wi waw oɗo namdoton numéro Boy Diara kam so heeɓi maɗa kam wona goɗɗum haandata walla goɗɗum Boy Diara hande aɗa jokkodiri e fanseji ma hewɓe ɗum ñakkata mbaɗa andi aroɓe mbiya ko mbatta ko ne weeli amin yiiɗi andudema e foof holno gurduɗa ɗum est ce que waɗananima caɗele seeɗa ɗum ko toujours rek aussi kadi mboɗo heeɗo conseil aji mabɓe mboɗo heeɗo kam kadi toujours ko addude rek ko weeliɓe quoi ari neɗɗo so yiiɗima rek sa waɗi hunde woni masala ɓeyde jaggude ɗon aussi kadi des fois fo a yiilor ko weeli ɗum gadda comme si non poɗirta yimɓe toujours aɗa waɗa koto yiiɗiɓe tan koɓe yiiɗi ko tan toujours kamɓen hay sa ara aussi maɓe gabbe e ma quoi donc yo jokku yaara yeeso donc ala aroɓe ma mbima bon min mi wanma proposé wat feere gara wuura men gara jindira yam affaire ji ɗon taw noon kalami ko banggue a majjani banggue rewɓeɓe bon wonen rewɓe a majjani carrière so neɗɗo fuɗɗima carrière mum enen fof enen gandi ko rewɓe ɓurɓe wawde yontede hande e nder jamanu ko ɓen noddarma wonen garda hen ko bandiyagal wonen garda hen min ko waɗata ko tan ne weelimi bon voilà mbaɗa yiiɗi waddemo soutenir walla mbaɗa yiiɗi yiidemo et tout hande aɗa heeɓa appel aji partout ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum aɗa heeɓa appel aji sukaɓe yontaɓe min mbaɗa yiiɗi heɓde ɗiɗon appel aji quoi sukaɓe nodde ko yontaɓe ɓe saabu noddima tan après mbeɗa kam ga numéro uji mabɓe quoi est ce que a hulata hen seeɗa so tawi jomumen ne kalama haalaji ma famaji affaire o ɗum ɗon wonata tan kadi waɗa yaaru ga waɗa yimɓe fof potani goto fof no Allah tagui ɗum woda wondirɓe dani woda yaaru dani mais ko heddoro noon ko an tan miijoto ganda no foti wondirde quoi très bien machallah an aɗa waɗi courage o machallah donc a naati Dakar maintenant wona aɗa andi ko fanma kam wona
pas que le 24 décembre. Le 24 décembre, Inch'Allah, tonto Maison de la Culture Douta Secka avec l'incontournable Boy Diarra. Boy Diarra Nanton et Wobbe Benjidun Yid Fof, mon Taudoumen Ton, Inch'Allah Rabbi. Donc, sans plus tarder aussi, Yimbe Ngare Oumar, Oumar Kakaomok. Oui, comme Kakaomok. Ok, donc, ayi hande. Baɗo no way hande ni kadi o haaliɗo konngol bangol fayida wonde kanko ko leñolngol o yiɗi umminde garɗo tawta animateur uji tawta hande waɓɓe fonde radio ji e télé ji pour yidde umminde ɗemgal men a ari indema ne haalire ni hen a yiɗi annen jokkade hen pour nawde leñolngol yeeso ko vraiment ko hunde wonde fayida ko weltanademo kadi aussi kadi kala ko mbaɗɗemo ko jettuɗonmo ko fof min mbasata aussi annen kadi yettudem par ce que mbaɗa andi wonko woni hakkude moon so tawi o yiiɗi wadde hunde ma wiya kaw en tout cas min ko ɗum jimmi wadde hakkude ma e baaɗo o ɗum min jiiɗi garana min seeɗa eyyi hakkude ɓe baɗamo sona ko amin jaati ko yaadu moƴƴuɗum min jaati kala ko yiiɗi komo areyam o namdo kala neɗɗo goɗɗo so noddimo komo are mo wiya kaw koke ni hokka numéro kaw makko haalde mum so soit ko concert soit ko goɗɗum kala ko wawi wonde so ari o wiyata koke kaw ni haalde kaw min ala fof gonmi hen kanko kaw makko ron ko eyo o wiyata kaw so wiyam yomi yaaɗo mi yahat kala ko kaw wiyam mbatta ko ɗum ni mbeɗa waɗamo remercie on banggue wa respect gonɗo ɗo voilà respect gonɗo kadi a heeɓi sens kadi aussi wadde conduire baɗum tawne jogue mum respect hande won gono won musicien inde mum nanire ni en wasa jogade respect walla gona goɗɗum e goɗɗum puɗɗoɗa yirade hoorema mbiya komi star kaldinoma fof mbiya non min mi watta ɗum ko ɗum ɗon mbaɗami mais an Allah dandimi ɗum ɗon franchement c'est on banggue omo yankini ɗon on banggue omo yankini ɗon kala ko wawi haalede kala ko wawi min mbawi fewjude o wiyata ko kalde pamodire so pamodire ɗum min hayso ko 2 heures jamma gumminɗomi komi jaaɗo eyyi andi ɗum noon kadi ko yettere Allah quoi ɗum ɗon so jeeyame makko tan donc yimɓe joguime makko hoolare hande so tawi hande cuulel wayini hande so wonno wayanno tan hande hay Oumar so jooɗima taw ko Fouta Events jooɗini ɗo walla goɗɗum wiyata c'est pas l'appel ko mbaɗa ara ga henna yo yawno yo ɗum ɗon min woni hakkude amen ko Fouta Events gonmi o liggore mais ko needi makko hokkumi so tawi o ummima yimɓe fof jiɗa rewte makko donc vraiment machallah continue e oɗon lancé aussi ka cuhlel kadi yimɓe fof kadi ene kaala ɓe gara bamma conseillé taw wonko padoye ma hen ɓe gara kaala hen ko fewani walla goɗɗum mais tant kadi wonde mawɓe ma kala ko mbawɗa wiyede aɗa andi ɗum ɗon e wanma ni seeɗa haalde e mawɓe ma ko ɗum ɓuuri ko woni lawol donc voilà walloɓe ma wona woto neɗɗo jooɗo walla woto neɗɗo huccite ma par ce que en jii so tawi neɗɗo ne ummo o ummoto kanko tan goto so tawi yeehi noon ha woodi to yetti wooɓe arɓe jante makko an noon a nanɗo en face wasata taw min DJ Mangane mi yiiɗino jokkodirde ma ko ɓooyi walla goɗɗum e goɗɗum tu vois walla mi yiiɗa haaldude ma walla mi yiiɗa wonoyde ménageur ma walla goɗɗum e goɗɗum hol wonnoɓe caggal ma ne pousse ma normal ene mballuma avant kada naari hen normal avant kada waɗani cartonné aɗa yalta normal e réseaux sociaux hol wonnoɓe caggal ma ne mballuma ɗon aussi kadi vraiment mi yiɗi jettano kadi ɗon wonno caggalam début mboɗo wawi wiide mboɗo yetta Pinal Fouti gang quoi e wonde LG woni lumiére statique gang départ nde haade yimde haade gueɗe ɗe waɗi fode anan kom ko golle gadoro avant ma carton de quoi donc jogui grand goto ne wiye MC Big Boss quoi kanko waɗi ndem fof ko après somo ari kanko wiyatami ni jarta aɗa andi yimɓe hunde taw ene waɗa kadi ɓurɗo andandema ɗum ɗon ɗum ɗon on tagui on waɗi gueɗe fof départ quoi onko aussi mboɗo jarnamo Pinal Fouti gang LG fof quoi machallah kamɓe nanguno hen ha hande a ummima normal et puis yimɓe hewɓe kadi ene gaari yidde kadi wadde hen juuɗe mumen pour jidde walludema par ce que ɓe gandi to paaɗa kadi ko hunde welde farnorade ka monima hande gandanɗa hoorema hande jolfuɓe woɓɓe vidéo ji e son uji ma ene mbaɗa hen vidéo ji ene weeli farnorade no fewi vraiment amin mbima ya wat continuer dans cette lancée inspiration ma son uji maɗi holnadi gardarma an winderadi walla won binnomo ɗum sawnaji kañum arandi kañum toujours arani haqqille so deeƴi rek ma addu ko heewi quoi mboɗo jooɗo banggam tan toujours min goto malla nder suudu min goto ƴetta foyam nden ko foyi kam jettanɗom mi wona téléphone ƴettat foyam après mi timen min daara ko foti timen malla goɗɗum titre so wiyama koni après mi timen
billahi mi ko ƴettu tamu tan ɗum waɗi ɗum quoi aɗa hunde yaha tan aɗa ɓeyɗo finande ɗum ha arti noon ha cuusmi ƴettude portable amen mbiɗa winda malla kono kam mi ɓooyi windude kam mi ɓooyi ɗum guilam suwa yimde ko si machallah wi kanko inspiration arat o winda jogui foye mum ene winda nden taw téléphone ngaji ɗum dinani walla goɗɗumen ni mbatta hen non nde ko minen mbire min jawri téléphone ngaji noddara ɓooyi haɗede ko heewi quoi ene wiye ka cukalel quoi ka cukalel mais machallah bon aɗa jogui talent kadi neɗɗo ene famɗo duuɓi kadi taw kadi machallah hande an koye ɓeɗon jeeɗa donc voilà ka fierté fuutankoɓe foof sowma jontaɗo mbaɗa nani hen konnguli Boy Diar il faut yimɓe kalda gonga mbaɗa nani hen konnguli Boy Diar mbeɗa jogui guel no ɗum ɗon non ɗum ko hunde wuurade aduni hen quoi hayso min mi ala wasata goɗɗo joguiɗo après mi yima si jogui ɓe ganda non fadde min ko ɓuuri hewde hen so tawi santor ne yima heewi so tawi ndeysan heeɓi mette tan jogo inspiration e mette mo joguiɗe tan taf winde yaltina ɗum son min son ha joni min nanggumi ha joni mataw ka guurɗo ɗum par ce que non son a yimo son ne weeli wadde gal aɗa mema hewɓe so tawi a yimimo comme no mbirɗa ni ma mem hewɓe ma mem o mema o wurɓe ɗum mais mbimi min so Boy Diar ari plateau am DJ Manga il faut mi namdom bon holmo yima toon an ɓurinimi visa min mbiɗa boyo ɓuranma yiɗi mbadimo ko ñande fof so mboɗo fini so ñande fof mboɗo yeeyi mbadimo ko kanko ɓurini voilà ko kanko haali ko kanko haali wona min haali mbimi donc so tawi o jooɗima momi wawa namdade mo ɗum ɗon est ce que wuurɗum walla taw tan bon inspiration ko ardema ni rek quoi non ɗum ɗon kadi ko hunde wuurade aduna hen kadi min aussi kadi wonko mi jurmi hen seeɗa on maɗon seeɗa tan acciram noon o woto jurna non ko hen jeeya ɗo ko riyelaji ɓoli goni ɗo mbaɗa andi yeeɓoɓe ma dañ ko kaali walla ɓe jala walla goɗɗum non boy ni mais ko hen jeeya bon yo wuur o anda tan no wuuri minen par ce que minen garage makko min guura mais amin gandi no min guurirta donc kanko no wuur min kam ɗum mbaɗa men conseil wuur ala probléme kala ko guurɗa hen a yii hen par ce que son amour neɗɗo wawa yimde ɗum taw a waɗani ɗum vécu quoi c' est à dire a wuurani ɗum neɗɗo wawa haalde yidde taw wuurani ɗum il faut guura ɗum aɗa yaaha aɗa janfe hen jiiɗa neɗɗo nodduma 2 heures du matin ha 5 heures du matin janggo e janggo o ƴeewi goɗɗo o hocca ɗum ɗum so tawi a wuurani ɗeɗon gueɗe a wawata yaltinde hen son haysa yaltini hen son wodata ko manqui hen par ce que mbira ko wodani a suwata wuurde ɗum tu vois donc c' est ça kala ko gandanɗa hoorema aɗa waɗa hen inspiré haysa wuurani ɗum ƴeew guurɗo ɗum mbiya holno wuurdi ɗum holno wayi mum et tout donc wuur ko belɗa fof minen kala ko jaltinɗa min keɗo wuur fof ko jaltinɗa fof minen amina paari amin keɗo ala probléme quoi donc garten koye Fouta Events le président so tawi o mondo après Oumar Kaw hokkamo seeɗa président ara après mi wonko jimmi namdademo seeɗa ko fate ɗum ɗo joni le président il sera là avec nous le grand star il sera là tout de suite avec nous Purchase your tracks today. Let's keep it on the mix. Yeah. Boy Diar, Pinal Kudu Samutim. I'm so proud. Yeah. Koko gasi heddi hen ko condi yaji do dañi xale hay warde holde fondi a reji bang yo bang ne sanon don ka fonde mette kebe berde ma ja koy handon ka nyamde aduna khasi dagal fone boni en jatta yes jarte ko ciagal ko kalmi ko leri neddo non timani batten mum foko yanande aduna fe wani jotiri be do fenande c'est du talent pur yidi ko warde doku del ko nyamde en don ka ko kalden sirgaji poddi resen nanga sugal ko kalmi ko so velay
Bibi ma désolé mo cikata ko gido tan wari ma do pistole neddo wana dole ko hakkille wonde berdende bandiraɓe liggudira sababu ne khalis de neddo wa wonde esta afore iblis adunne heewi laabi dongo rento ila yande a joni mboɗo haabi duniya jomi nati famde ko metta keɓe ɓerde ɗum ɗum tagini yande hakkilla muddima jibi manomi yoginande adunne heewi laabi dongo rento kila yande a joni mboɗo haabi duniya jomi nati famde ko metta keɓe ɓerde ɗum non hakkilla muddima jibi manomi yoginande bene kora ɓe kayde kula allah ɓe gane mbaɗo ko bela wonno kulani allah mimi tagata gwarata kanyume mbadata so mayde arema ko taginade wonane batte jongo yen tinta mayde sene arma bette ma broda tinta aduna jonko bone ɓolo hay jam ala neɗɗo wawa yaade hande to allah ala hunde fo ma gas a heddi laamu allah batte neɗɗo fo ko gaska juulo hormbele mo walla galu ñama e duru fa o miskina ñamani mayde fadda e moɗo suka de ɓerde men labari nder bamulle jaabe nduka cikka haydara kewani tagi mboɗo luka aduna fewani mettekewe nder ɓerdam ɗum tagi mboɗo adunne heewi laabi dongo rento gira yande joni mboɗo haabi duniya jomi nati famde ko metta keɓe ɓerde ɗum noon tagini hande hakkilla muddima jibi mono wiro kinande adunne heewi laabi dongo rento ila yande a joni mboɗo haabi duniya jomi nati famde ko metta keɓe ɓerde ɗum noon tagini hande mi hakkillam jibima fuɗɗima miren Voilà. Merci à tout le monde. Franchement, on dit affaire on waya, on dit affaire on way, mashallah. Boyo so yimiran, mi wion so yimiran. Force à dire. Hande wajibe fof nana branche ha. Merci on dit le PDG ko wade Boy Diaro ha parce que welti son merci PDG. C'est notre PDG. Merci PDG. Mohamed Bouli ha. Merci PDG ko technicien amen ko conseiller amen ha. Voilà o wade Boy Diaro 10 000 francs ha.